bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam. noon en calmini khalifaɓe dini kono kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he kono kadi calminen waɗoɓe feere ɓe kadi ha jeeɗen. en garti e émission men holmo woni an ko ngol waɗi laabi 119 koɗen mbaɗo ndeɗo yewtere hande noon en jeehi ha toon to Hammadi Hunare so tawi en mbi Hammadi Hunare noon woni wiyoɓe wuuro ngo noon mataw Hammadi o ko on inniri hoore mum wuuro ngo. Hammadi Hunare noon so tawi kadi ne haalama wiyete ko holtoon Hammadi Hunare woni. Hammadi Hunare tawate koye diwan mo Matam kono kadi koye nder département mo Kanel. Hammadi Hunare aɗa wawi toon ƴewde no waɗi leeɗe fodde 6 nanɗon e wuuro ngo kono kadi Hammadi Hunare so tawi aɗa sifo ɗum cifortoɗa wuuro ngo ko wuuro wongo e Carrefour mo ganduɗa ina heedi ɗum dow Bosayaɓe en e guuri goɗɗe nanɗon wayno Ndendori en Orkodiére en jaaha Dande Maayo ma yi toon Paɗallal en Bapalel en mataw eko way noon. kono hande eɗen mbawi wiide bismiɗen ko gorko dariyanke so tawi en kaaɗi ɗo heddiɓe mbi ala mataw o de min gandorimo ko Jagana won hen mbi mataw ko haadiya ɓe mbi min gandorimo ko ɗanngal taw ko bangal fayida kadi ni ɗanno art nafa leydi mum weeɓani. kono kadi eɗen mbawi wiidemo kadi ni ko kanko tigui woni omo ganduɗa ko dewɗa e maire mo Hammadi Hunare mbiyen mo adjoint maire commune mo Hammadi Hunare. kono kadi eɗen mbawi wiidemo hay Roma jarribo battediɗo hay so tawi woni o yadani e maire ne kamɓe kam ko kamɓe dewdirɗon kanko ardi kanko oɗo o rewi hen. kono kadi eɗen mbawi wiide ha joni ɗon ɗo suudu gendiji dowla Sénégal woni assemblée nationale ko kanko woni kadi ni suppléant on mo ganduɗa ko monsieur le maire woni Daoudou Moussa Dia. Daoudou Moussa malal Baydi Moussa taw ko miñiraɗo e Harouna Dia. kono haade men tottudemo konngol en duwanto ɓen ɓe ganduɗa duttima e joomum en e nder nduɗo lewru on mo ganduɗa rewino ɗo woni professeur Salif Sada Sall mo gelleji birom walla mbiyen wuuro Bida Sare Laamu walla mbiyen Jamɗe Soule Ndiaye. en mbaddi jewte ɗiɗi ni ganduɗa ko baɗɗe fayida kono kadi ni duwana ɗen alliance pour la république woni duttugol honorable Fanta Sall mo Koungheul. ɗum noon joni joni en mbatta en donima Sénégal foof so wona tottude koɗo men Haadiya Jagana salmodira e ɓen ɓe ganduɗa ko yeɓoɓe Pindi TV kono kadi ko yeɓoɓe émission holmo woni an. assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa taala wa barakaduhu. monsieur Ba mi salminima no fewi en calmini mawɗo galle o en mbimo Allah jarama o jarama saabu kala mo yettani sababu wawa yettude Allah. ɗum noon en jetti Allah no fewi nde oɗo galle waɗa galle ɓamtare pulagu e nder Sénégal ma e nder diaspora e foof. ɗum noon en duwima yo Allah jonnu en duwonima bandiraɓe men ustiɓe foof ɗo ha Hammadi Hunare hay professeur mo mbiɗen o hay Anta Sall honorable député en duwonim président de la république son excellence Macky Sall. appel fof duwonama kamɓe yaaɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna yo Allah faɓɓine ngaw juuti mbawen duwonade ɓe. mi salmini ɓesgu Hammadi Hunare foof kala no mbawɗo no wonde eno mbawɗo no wonirde ɗon ha diaspora Sénégal foof salminama. on jarama. beele eɗen mbawi andude holmo woni Haadiya Jagana holto jibina naati école e ko way noon. Haadiya Jagana jeeya ko Juli Samba Mayli jeeri maayo Malago wele ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe hoɗi koye jeeri jeemi e waalo woni Hammadi Hunare no mbiruɗa ni ko Carrefour koye jeeri hamin e waalo hamin e partout mboɗa wiite ko ɗon jibinami gummi ɗon ha jaami 6e Allah nayi kam caggal leydi waɗiro noon duuɓi 26 ha yaɓani jeeɗiɗi caggal leydi caggal ɗum e fin 2019 he Allah artimiɗo e nder Sénégal o woni Haadiya Jagana gorko mo Hammadi Hunare. elle an mbiɗa ko a naati école ha 6e de si holko ko takma accude jangde no way welde. jangde ne weeli mon fotani eko Allah feccen ɗum. mi yiɗi no continde ni mataw haqqillam kiram tan e yidde ɗannade humpitoyal ko woni caggal leydi. mbi mi yaha caggal leydi mi ƴeewoya ko woni toon ko kono on sanga jinnaɗo o yiɗino mi continue jangdam mi yaha France kono haqqillam jaggui hankkadi ni ko yidde ɗannade. ɗum tagui noon jinnaɗo on abbi hen e konngol ngo jimmi ko
wallimi gummimi ɗo e Dakar paami Congo. tigi jottiɗa jahal ma Congo ina webno walla weɓano? Alhamdulillah rabbil alamin, Allah wona kadi wasnade Allah ina webno. Par ce que ɗo jinnaɗo wonni mbiyam Dakar Cotonou Pointe Noire. Donc mi heɓani hen fof caɗele soho Allah. no jottiɗa toon holko adi wonde métier ma? Commerce mbaɗannomi. Commerce yeyde darpuji en yeyde métrage en, mais commerce en général fof mi golli Congo. Commerce noon ko ɗum kam waɗi mi wadde toon. beela waɗi résultat? Alhamdulillah rabbil alamin, Allah waɗi résultat. Banggue ɗi fof kala kay gollal ngal gollunomi toon alhamdulillah rabbil alamin eɗen mbawi wiide waɗi résultat. beela ɗo wawi wonde jatigi ɗanniɓe? Ko mawɗum yettere Allah, neɗɗo kam wawa haalde hoore muɗum, kono alhamdulillah garɗo fof hamin jiiye bismuɗum hamin mbaɗa kadi poddeli ɗi min poti waɗande koɗo garɗo fof. hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade e gurdam ummaɗe ɗo yaha Congo ina mettuno galle baba no weeli kelle bomi sagataɓe caali jakka ha jama, holko ɓurɗa hen wawa teskade caɗele ɗe gonɗa wuuri ɗum? Eyyi galle baba kam ala ko ɓuri ɗum welde, gacca ɗum tan jaaha. eyyi ko noon mon fotan eho Allah feccani nen yimɓe ne mbiya ladde ne muusi kono ne weeli. So Allah nayima ladde e dow jaam a yettima a heeɓi toon jaam arti aɗa selli wonko Allah lubruma aɗa suuri hen suturo ɗum en jetti Allah no feewi. Sa neɗɗo yehi kadi dañani heeɓi haqqille heeɓi pertam ɗum tagi yaade ladde kadi yillo yo wayno comme no yaade janggoyde ni, tigi par ce que gandal woni caggal leydi. ɗum noon vraiment alhamdulillah rabbil alamin, Allah caɗele noon ina keewi. caɗele kam gasata aɗa wawi jooɗade tawa ɗannaki keeɓa caɗele, aɗa wawi heɗ ɗannade heɗ kasa heɓde caɗele, aɗa wawi ɗannade heɗ keeɓa caɗele. caɗele noon ɗe min keeɓi e nder ladde nde ɗen kam hande so tawi min mboɗa haalede ɗo en gaynata émission men o ma en battu émission goɗɗo tan ɓuuran yaññade mbawen arde hen garene caɗele kono caɗele heɗe keɓmi e gurdamam ɗe e caggal leydi kam e bellema fof mi heeɓi toon min. eɗen jetti ɗum Allah no feewi, tigi heeɓi hen teddugal caɗele keɓama hen fof heɓama hen wone dañama hen. ɗum noon fof en jetti Allah e baɗanɗo en e ɗiɗo moƴƴireji fof, par ce que hunde fof ko parcours. il faut kadi keeɓa caɗele mbawa andude neɗɗo goɗɗo so heeɓi caɗele holno foti siforade, mettere mum hoto tolni, degré mum to tolni. kono neɗɗo sa heɓata caɗele kadi a wawata vraiment rewde Allah ni no poɗɗa rewrude Allah ni. no moƴƴi sa fof keɓama caɗele keeɓa ko jiɗɗa e ko gañɗa ko dunkuɗa fof keeɓa e aduna ha mbawa andude aduna holno poɗɗa jaggirde yimɓeɓe. ɗum noon en keeɓi beelema machallah, kono kadi en keeɓi caɗele. eɗen mbawi wiide ni caɗele keɓɗen ɗe ɓuuri hewde e beelemma mo keɓɗen o e ladde o. tigi aɗa waɗa politique? Alhamdulillah ɓe mbaɗa enen mbaɗa politique. holko nannuma e politique? Nannimi e politique ko kiram. est ce que wona inde? non non, yidde ɓayit sohlani inde. non non, nanimi tan ko kiram sangde président Macky Sall lourde maître Abdoulaye Wade o itta assemblée nationale o waɗi démissionné o waɗi créé parti makko. ɗam ɗon kiram noon addinimi wadde politique. kiram holɗum mi famani kiram pour ko pullo walla kiram pour ko sénégal najo walla pour ko mo tampina kiram holɗum? kiram par ce que o yabe waɗi injustice. aɗa min mo jiiɗa ko neɗɗo gañƴo injustice. mi yiɗa ɗum woni o tooña toñangue happede ɓuurede doole. ɗum mi yadani hen min ko mbawɗa wonde fof kadi mi jaggantamo junggo toña neɗɗo ɓuura ɗum doole mbiya aɗa waɗi ɗum ka fotani wadde ɗum haqqillam e ɓerdam jaɓani ɗum min. ko ɗam kiram noon jaggimi woneyam haqqillam wone ɓerdam jaggami président Macky Sall junggo kadi nde ari Congo en 2011 wayri toon nde ɗaɓɓata lefol laamu nde wayri toon yillade nden kadi min jiidiri ko nden kadi min gandodiri ko nden kadi pellimi e fittanam yirɗitade e jaggandemo junggo guila nden noon ha ɗo gonɗen hannde ɗo koye landama hongomi. haadema ko holmo jeeɓannoɗa banggue waɗoɓe dawrugol woni politique holmo jeeɓannoɗa? hay goto mi yeeɓano. an ko makkitan gonga ni jinnaɗam alhamdulillah rabbil alamin iɗa waɗano politique. eɗen mbawi wiide politique Hammady Hounaré eko teskimi ko Alhaji Habibou Diagana e bamen Amara Diaby yo yurmen Allah wone mabɓe. kamɓe doganno politique e nder Hammady Hounaré eko teskimi ɓe darima noon ɓe nawi Hammady Hounaré yesso ɓe mbaɗi hen hade poddeli mabɓe tigi ɗum tawrumi jinnaɗo o. beele ne balluɗa nde makki tinanima jaafoɗa beele ne balluɗa nde makki tinanima aɗani walla ɗum? eyyi o tini. holko nomma? o tini saabu nde au niveau département au niveau de Congo min woni coordonnateur des cadres de l'APR. ɗum Macky kala to bureau makko woni hamo jogui bureau parti makko hamo andi yimɓeɓe foof. heddi noon nomination ngaji kadi min ɗum nannanomi e politique
so tawi nomination nanumi politique en 2016 ma 2017 nde baydi kan ruttinde yo Allah yurmo yaafo yo Allah yurmo yaafo gorko mo ndendori gorko kaaje moƴƴo juulɗo bonɗo sénégal naɓe e diaspora congo fof ɗum sayi nden congo min kaɓani caɗele baydi darimi hen waɗi fodde muɗum e katanagal muɗum yo yurmen Allah wonema kanko e maaɓe julɓe e fof amin mi duwontomo on saanga noon so tawi mboɗo yinno ɗum lefol laamu mi heɓano guila nden ɗum ɓenni kadi députation ari mbimi yomi on candidat kadi mbimi ala komi ɗanniɗo mboɗo ƴeewa ko dañmi mboɗo artire wuuro mbimi mi yaafima ɗum ta gueɗe kewɗe mi wannon proposé kono mi jaɓani nde wonno komi jaɓɗo caggal leydi jinno wadde politique am so Allah artiri ham e nder sénégal ina wuura ene sella mi waɗa politique e nder wuuram mi ɓamta diwanam ko ɗum ɓuranno kam diaspora wawa yimɓe mbawa haalde kalade diaspora te ko hen gonɗa holko mbaɗan ɗon ko teskini yimɓe ko jii tawa aɗa wawi ɗum haalde an ganduɗa ɗum ɗo koko waɗa wona wiya wona mi nani wona mi soynima diaspora président Macky Sall de ko ɗon min puɗɗi wannede wonande ko jiimi bien vrai président Ablaye Wade wonni min aussi par ce que kanko hokki min consul ambassade général au niveau de Congo Brazzaville on sanga ko jinnaɗo meɗen nene meɗen sekil meɗen batuɗo Kanñang ko yummiraɗo dariɗo dadiɗo balluɗo diaspora sénégal mi o weɓani yiide e rewɓe no madame Aissata Tall Sall wayi hande e nder sénégal ni ma no wano guila nden ha hande ni on yummira debbo ko noon wayi katante leñol on ari Congo Brazzaville e yemiro Abdoulaye Wade maître Abdoulaye Wade président Macky Sall ne ari nde waɗi min promettre so tawi o laamima mamin keɓe consul général nde o laami nde hokki min consul général wi kadi consul général mami ittu e nder moɗon ɗum woni Baydi Sammalal gorko mo ndendori yumani Allah wonema président Macky Sall wanni min ɗum Fez ari Pointe Noire e Anta Sambu ɓe gaddi ballal 50 millions pour rewɓe rewɓe sénégal naɓe wonɓe diaspora yo mballitoro commerce mumen ɗum président Macky Sall waɗi ɗum o nawi ɗon yimɓe makka yo ñaa juuru yo rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɓuuri 30 neɗɗo Pointe Noire e Brazzaville ma 50 neɗɗo mo nawi toon ɗum président Macky Sall waɗani min ɗum o rokki min conseil économique social environnemental ko amen wurno toon ine wiye Alassane Thimbo ko moƴƴo ko jokkuɗo endam président Macky Sall wanni min ɗum o rokki min député woni Aboubacry Ngaydo yo yurmede Allah wonema ho sehlam ko giɗam nde watta député nde min wonno directeur campagne makko on députation wino min yomi won mbe mi yaafima Pointe Noire fof on sang yiɗanno ko ceerno Sy ina jaa horko ƴere giɗo ala hen noon Allah yiɗi ɗum ko Aboubacry Ngaydo min callinoma wodde noon minen foof kono caggal nde ceerno Sy ari yidire président min pamodire muɗum min jaggani président kadi jungo par ce que min yiiɗa injustice toujours noon mbami kono so tawi kadi neɗɗo ñaguimama yaafuya mboɗo jaɓa yaafade min ɗum noon min jirnude koye amen kadi min daari min goni neɗɗo goto min jagani Aboubacry Ngaydo mbaɗa men directeur campagne ha Allah hokki min ndam ɗum ɗo fof président Macky Sall waɗani min wonni min ɗum ɗo ene yiyo ene memo ene nano kadi ala mbaɗo yeddu ɗum jiiɗa noon e gueɗe goɗɗe gonɗe kono ɗum ɗo kam waɗi ɗum tigui joni en nattata leydi ndi ka cokku maire Hammadou Hounare wi Hammadou Hounare noon so haalama woni koye diwan Matam département Kanel wuuro ngon waɗi leyɗe 6 ka adjoint maire holno gonirɗa ɗum walla wona yiɗanede walla jinganede tan bon adjoint maire Hammadou Hounare ko darade e dadade hunde foof aɗa neɗɗo ne heeɓa hunde taw tan hamo yeɗa taw wona kanko gollani ɗum gollana hunde kadi keɓaɓe wiyete kala handi hen on sanga ina mettuno ina musno en 2022 taw caɗele kewɗe kewino ɗon e nder Hammadou Hounare pour yiddeɓe changement wona anjeɓe maire gonɗo no ko yidde hankadi changement woni kadi sa woni hen saaha ina moƴƴi goɗɗo ala kadi comme no Makki wirani yo ya effectivement ko noon tan wayi walla wadda yoya na gorgui dema effectivement ko noon ɗeɓi wade wuuro ngo noon yiɗino changement on sa noon ne gari minen kadi taw mi jinnaɗo ene yaade kanko maire o kadi mi wawa wadde opposé jinnaɗam min kala o jinnaɗam wi mi waɗat tan politique ndeno
ha joni ko hen keddimi ha joni komi jibina ɗum mi watta ko jinnaɗo o yamirani ha joni ko hen keddi est ce que eyyi o yomi jaggamo saabu kanko jaggani maire o nde ari ina yiiɗi laamu homo jeeya wonɓe sababuji gonanmo ko maire ɗum noon ɓurani yidde hande mi ara mi haasi yaadude on kadi woni mawo duusu on ha on oppa laamu ɗum to eɗen gari min jaggami on junngo Allah waɗi moƴƴere min gañi wuuro ngo fof noon yii hen darnam hen min e bandiraɓe fof nde wonno sa ummima tan bande ne sehlama jaadema tan a dañat wuune ɗum tawi noon Allah hokkimin wuune o nde ɗum payri nde noon kamɓe mbaɗin proposé wuuro ngo ni leɗɗe fof presque pour yomon adjoint maire par ce que kamɓe jinno ni leɗɗe jeegom ɗe fof kanji fof allen aminité kanji fof par ce que ɓe jinno ni yomon candidat ko ɗum ɓe jinno wono ɓe keɓani min wona candidat Allah waɗa mi wona maire Allah waɗi moƴƴere mi rewe monsieur le maire Amadou Samba Kane ari ha ɗo joni kamɓe ñaagui heeɗo joni won adjoint maire kamɓe jeehini yewde monsieur le maire ɓe kaldema ko ɗum ha ɗum nandira hen ɗum jaɓodira hen ha min jeehi ñande birugo mi janggo moni min garmi Dakar ɗo gonnomi taw heɓe noddi ham yomi waɗ campagne pour wonde adjoint maire mi sohlani teddungal e moƴƴere ko mbawɗen waɗande hunare naɓe e monsieur le maire ko wanni ɓe paari donc so tawi won gueɗal kamen teddungal ɓe dutti kam ine moƴƴi so wonno way kadi aussi ɗum ana foɗaki fodna hen haydara firti kamɓe teddinirma ɗum kamɓe teddirinimi ɓiɓe men wonɗum alay saago tigui kono ala hay mo ciidirmi contrat nde mbalno membre wona ma wonata eyyi ko teddungal meɗen e darde meɗen e tinnare meɗen ha ndemo daña kamɓene ɓe duttiɓe ngal ɗon teddungal yo mon premier adjoint maire commune Mouhamadou Hounare tigui Hammadou Hounare sen kaali ɗum ma en kar woni koye Carrefour sawnodiri e Bosoyaɓe Ndendori Horkodiéré Dane Maayo to Guriki Ganguel Bappalel Horndolde 2022 ha 2025 ɗo ɗo jaraten holko mbaɗɗon toon ko teskini holko mbayilɗon toon e min de Allah addimi e mairie Hammadou Hounare min tawi noon caɗele kewɗe banggue foncier eyyi eɗen mbawi wi noon neɗɗo kam haalta hoore muɗum kono kadi Allah kaldami ko liggimi ko ɗum kalanteni rendo ngo won joni ɗon galleji mumen taw duuɓi jeegom en duuɓi sappo en duuɓi ɗiɗi en fof en jogui caɗele Allah noon hokki en ndam e commission domanial o ko hen maire waɗimi darimi toon dardiɓe commission domanial o ɗiɗon probléme uji ko ɓuuri hewde hen à 70% min dehli ɗum to banggue leydi ndi joginoɓe caɗele kayitaji joginoɓe caɗele yimɓe ɗiɗo cooda galle goto ma cooda galle neɗɗo walla wayno ndongu galle kañum jeeyi ma miñiraɓe nde ndenda adda hen probléme uji foof iɗo wonnoto ma keeɓa galle ma taw waɗama lotissement aɗa huuli so waɗama lotissement an joom galle o joom leydi o onko poɗɗa heɓde hen heddi o arte mairie ndi hande probléme leydi eɗen mbawi jaggude gasi toon on sanga gasani kono ko ɓuuri hewde ko gasi eɗen gandi probléme leydi kam ya ala bawɗo wiide gasi ha laaɓi ceer kono ko ɓurno hewde ko probléme uji kam ɗi kallami ɗi kollirami ɗi foof mi dardima toon e commission domanial o minen fof min darima hen sur le terrain ha ko ɓuuri hewde ko ha rekla ɗum kam vraiment Allah waɗi moƴƴere ɗum waɗama ɗon wuuro ngo aussi ne hewno conflit ɗum ne kadi Allah waɗi moƴƴere en darima hen en jii jeunesse o en jii mawɓeɓe e rewɓe fof ɓe yeeɗe ɓe kam ha conflit kewɗo gonɗo Hammadou Hounare o ha ustima ɗum hande conflit ala hande Hammadou Hounare donc eɗen mbawi wiide en golli école kadi nden min galani école légal biyetegal Fass ngal ko nde Allah adden kadi e moƴƴereji kadi e doléance uji meɗen kadi ɗum waɗano kadi ha keɓɗen école 4 to légal men kesal ngal biyetegal Fass ngal bon jiida kadi e lampaji garɗi ɗi foof lampaji solaire ɗi kadi lampe solaire ko demanduji kadi e darde foof kon mbaɗi ha gaari dara hema kadi ha Allah addi ɗum tigri donc ko kalsuji école aji kewɗi kadi ɗi bonno kadi banggue jangde on memi banggue santé on memi banggue santé kadi fewnitama par ce que on sanga aussi banggue ndiyam foof fewnama ɓeydama forage uji et tout foof ɓeydama tigui kadi banggue santé ni on sanga ni maire hoore mum addi noon valeur de 15 millions on sanga pour kadi wallide population o on sanga ɗum kadi waɗama ɗum kadi kewɗe kam ko Allah addi ɓe mairie ko kam vraiment waɗama ɗon rewnama lawol ha ɓuuri kadi fewde ene wano nden kadi en jetti ɗum Allah no fewi tigui keddorɗen ko hojomaji sappo kono en jaaɓanat wonko ɓuuri hawnade Roma jarriba woni élection législative ɓennuɗo o
ane monsieur le maire on jaadani ɗum holno wayata won wiɓe wawa woni ɗum holno sifori o fayi alliance pour la république o fayi Amadou Ba bon aɗani kam politique ala ko wawa wonde hen ko kewiɗi ko tan en matière politique on peut jamais dire jamais wawayi hande aɗa wawi yaadude neɗɗo janggo ceerton aɗa wawi sertude neɗɗo taw on gondani janggo gondi toon kono min kam haysimi yaadude e maire bon mboɗo wi wona toom ga umori par ce que maire tawi kanko e parti APR kanko en 2012 woni koye PDS kanko arti o tawti min o waɗi min rejoindre min gonde nder parti he kadi kanko yalti parti APR kadi o tawi Amadou Ba min noon mi wona tan sakkos tan mi ƴettuma mi joƴinma nde guerre fof ƴettano non mi wayani noon a wona bekko ka gawo non mi wayani noon seɗen kalda en kaldat sur des principes mi wama respecté mbaɗama respecté kono sa oppi lawol noon min mi rewata e ma way ɗum tagui min jaadani o ummimi parti he sans consulter base makko sans consulter yaadeɓe makko ƴetti feere makko o waɗi rejoindre Amadou Ba min nani koɓe tottunoɓe poste to ka baɗaɗo ga suppléant to e waɗaka to haydara ɗum tagui tan celli a yaadi est ce que ko noon woniri waɗani ɗum guila ɗum waɗa kam ɗum guila waɗa kam ça veut dire mimi o yaadani ko waɗani consulté base makko waɗani consulté wondiɓe makko o yeehi to Amadou Ba mi on sanga mi alaɗo ko caggal leydi gommi hayde mbatten suppléant nde caggal leydi gommi ɗum ko parti o noon waɗimi récompensé wonde mi loyal wonde mi fidèle par ce que mbiɗo wano yaadude makko mais mbimi en tant que aussi koye parti o tawi kam dow yarde min ɓamdani kadi to fayto moɗene ala ndiyam Allah Hamadi Hunare intérêt Allah département men intérêt mi yahata ko Allah Hamadi Hunare intérêt mi dogata e ko Allah département de Kanel intérêt mi dogata ko Allah Macky Sall intérêt j'ai beaucoup de raisons heddade mi APR ka suppléant Daoudou Moussa Dia au passage en calminimo no fewi beele hande ka suppléant Daoudou Moussa Dia en calminimo o woni ɗon o wonti ɗon beele hande ko coynen ɗon ko on keeɓi ɗum bon alhamdulillah ko min jinno ko gagnate caggal ɓe jinno ɗon ɓe yo gañimo ɓe gañimo ɗum wonno objectif o d' abord ko yo gagné enen eɗen mbawi région de Matam gacce galna en tous les 3 départements mon fof gagnima ko fonno gagnade ko ɗum wonno objectif o en gagnima honorable député Daouda Dia woni député meɗen honorable Raky Diallo woni député men ɗum wonno objectif o ko heddi ho noon woni koye junngo Allah kono toujours tawi neɗɗo kam aɗa e damal suudu aɗa ɗamini nadde ɗum noon ko heddi ko kala ko woni ɓuure men enen fof yo Allah suɓonen ɗum amin ko wona ko ɗum beele ɗon nanodira e honorable Daoudou Moussa Dia beele ɗon nanodira Daouda hamin mbayra nandirde Daouda kalni ɓe jindiri ko événement sawde ɓe battude yindirde caggal élection nde ɓenni nde ko galle Habibou Thimbo hamin jeeyi salminoy ɗum deuxiémement ko ustare musidɗo men goto ene jeeya semme Aboubacary Kane wiru men Allah wona e jinnaɗo ruttima ñanden min kawri Dianayse caggal ɗum wata ko aéroport min kawri ñanden Dianayse woni ustare professeur ko nden mi cakkitimi yiidemo caggal ko élection ɓenni ko ɗiɗo laabi tati min jindiri laabi ɗiɗɗi ko Dianayse laawol gongol yaade galle Habibou Thimbo salminoy ɗum saga nde hemno ɗo caɗele ko wona ko ɗum en mbawa haalde 26 juillet 2025 on mbaɗi manifestation mawɗo ɗon ɗo Wourossogui tawtorede maître Moussa Bocar Thiam Amadou Mame Diop honorable Aliou Dembourou Sow honorable Mamadou Mori Diaw ancien ministre Augustine honorable Raky Diallo waɓen Adama Fall en holko saabino manifestation oɗon e hol résultat mo woni gartam mum merci a jarama no fewi e ngal ɗon namdal mi jarnima région de Matam fof caggal nde ɓe paami ɓe gandi honorable député Farba Ngom maire de Zagnam l'ami fidèle du président Macky Sall koko tooña ɓuura doole kamɓe neɗɗo so tawi a toñi ɗum a fii ɗum a wawa hadde jomum woyde donc laawol en rokki yimɓe so tawi wonko musma e leydi he ya woyto ya hollire mette maɗa ya hollire injustice baɗaɗo o
ɗum tagi on sa nde min mbaɗi ngoɗon erango réseau de Matam fof ari encore sikki ɓuuri wadde min touché min mi jooɗi min gommi woyde quoi par ce que min yimɓe gummi Hammadou Hounare ngari ɗon vers 15 heures wawɓe Hamma jibindemi ngari e nodda ngam mbaɗen koye mumen pasuji e nangue wulgue Diaw ça m'a beaucoup touché kadi ganda Farba mi meeɗa yiide Farba an a meeɗa yiide Farba min gami Farba mi yiitimo arɓe ɓe goni meeɗa ɗum yi ɓeɗe meeɗa yiide Farba sawawde nodda ngam tan noti mamami min mi wawa yobde Hammadou Hounare naɓe yonti avec Jagana mi wawa yobde ɓe Hammadou Hounare naɓe yo Allah hokkon yidde moɗon sago moɗon kono yimɓe tedduɓe kala noddumi ɓe nototomi ɗum alay sago somi ari ɗo mi jarno Hammadou Hounare naɓe ɓe gari keewal ɓe gari e peewal tout région de Matam waɗi était présent oɗon jour tigi beela ko wonno ko résultat moon guilay Farba médecin o holliti o ɓurani sellu yo acce ɓe ƴetti médecin ji kadi ɓuuri welde men fof kadi aussi ayi aduna sa ronkani ñamlu tigi sa ñamli mo ñamluɗa o so tawi ko dimo yoma moƴƴere teddungal ngal ɗon tigi sa ñamlama kadi aussi andu yobde won yimɓe ne goodi ɓe Farba ɓe meeɗani waɗande aduna men ɓe jaadan e Farba ni e politique mana peut être ni so tawi ni ponno heɓde hunde ene mbiyi ni Farba haɗi ɗumen heɓde ɓen hande daari pour yo dadi yo Farba yaltu tigi vraiment ina waɗi min touché trop ɓeɗon yimɓe mi wawano hasde haalde merde woɗo bere Alhousseyni Ndiaye ko gorko moƴƴo effectivement dariɗo jiɗɗo ɓamtare Fouta jiɗɗo ɓamtare département de Kanel ko neɗɗo kadi muyɗa injustice bien vrai nden min gollidani politiquement mais hande combat Farba fuɗɗi ko kanko woni yeeso tigi hamo dari hen darde incroyable kadi fof waɗiri ko Allah eɗen gandi hande Farba ɗo woni ɗo ala mo wawi hokkude poste ko nden o wawno kono hande ala mo Farba wawi hokkude poste saabu o ala e pouvoir tigi noon ɓeɗo yimɓe dariɓe hande ina ballira Allah Farba ala ho ɗeɓe ɗum so wona ko umme Allah yo Allah yoɓɓe moƴƴere amin joni wadde uddirten hella men tan ko eɗen keddora hojomaji tati laamu keso ngu wi koko udditata wargoji baɗanoɗi ɗi woni projet 60 mayɓi woni 80 mort ɗum ne jiruɗa ɗum e ko hetti kam affaire journée mum banɗo 26 o journée o rewi lawol o waɗi résultat vraiment positif machallah mobilisation dañama andama ha joni Farba hamo jogui doole e nder Sénégal saabu no mbiɗa ni y a des grands responsables gommi ha Dakar gari mbaɗi min rejoindre e oɗon combat e gueɗon toñangue ɗum noon min mbi vraiment justice Sénégal yo mbaɗ ligguey mabɓe normal ɓe mbaɗa noɓe poti waɗirde ɓe kasa wadde injustice ɗum nawrata leydi yesso jaggude yimɓe ene sohla ɗumen ɗum ɓamtata Sénégal so mbawi yoɓe liggo Allah hokkiɓe yoɓe liggo yoɓe goppu toñangue Farba noon ko toñaɗo ko ɓuuraɗo doole kono jogui doole ko Allah min duyimo noon yo Allah yaltimo dow jaam e cellal Allah fawmo dow mabɓe ya Allahu ya Rahman ya Rahim yo Allah waɗ ɗum ne ko heddi ko dossier mo mbiyaɓe guddiri ko les 80 mort o wallahi billahi waymi comme no jamma julde ni minen nde parti APR ko ɗum min jiiɗi saabu leydi Sénégal en jogi constitution hande sa yiiɗi wadde marche ma jaaha namdoɗa autorisation sa hokkama autorisation mbawa wadde marche maɗa so tawi a rokkaka noon a ala droit wadde marche on sanga kanko biteɗo o to yanoto nde yahata toon nde o wiyani yimɓe yo gar ndewe mo o yaha o waɗi toon ko waɗanno o arti justice noddimo wonde yo ya yo noto justice ko wiya o tumama ko soho gonga soho fenade yo yaade justice o setto o haala holno yaari oyi population fof ngare ndeweyam ngare jehen mboɗo sikki ɗon so tawi a woni responsable a wi yimɓe ngare jalten ngare mbaɗu yen ɗum ɗo so tawi woodi ko kewi hen an woni le premier coupable ɗum no mayɓe fof 80 moro Ousmane Sonko kanko responsable par ce que kanko wi combat mortel noon ngare mortel combat ngare mbaɗodiri hen so kala kadi mayɗo hen yumol ma jibini goɗɗo ɗum noon kala mayɗo hen eɗen mbawi Ousmane Sonko woni le premier coupable le premier responsable ɗum ɗon min jiiɗi la justice doit être fait yo yimɓe yo enquête nudde waɗe taw des gens crédibles des gens sérieux des gens compétents hulɓe Allah
kulɓe Allah min jiiɗi enquête o uddite mais le premier grande personne qui sera en prison c'est Ousmane Sonko. en gardi hen ha ɗo ko gasi ha laaɓi mouvement ma no wiyete yonti avec Jagana. yonti avec Jagana kono wadde yonti avec Jagana ma artoy ɗo taw ko spécial kaleni mouvement joni noon waɗi namde garoje ma namde ɗe ko holko ɓuuri Dakar holko ɓuurma welde ɗe mbiyete Dakar walla Fouta hol hen ɗo ɓuurma wel Fouta ɓuuri weldemi kala to mbawi wonde e aduna Hammadi Hunare ɓuuri weldemi. télé walla radio hol hen ko ɓuurma wel ɗiɗɗo fof ne bellimi kono télé ɓuurmi wawde yebde. film walla théâtre football sport. film de mbimami film walla théâtre film théâtre mboɗo yeeɓa film mi hewani yebde ɗum théâtre mboɗo yeeɓa. reggae walla rap reggae min comme Alpha Blondy tan an ka rastaman ne wona Alpha Blondy reggae ɓuurnimi musique reggae ne wonde funnana e zouk ɗum ɓuurnimi. mbalak walla yeela boy mo ɗiɗi yeela mbalaka welanimi no fewi. lambo walla football football ɓuurnimi. Modou Lo walla Balla Gaye bon min lamba ala ko kaali min mi anda ɓe kalɗa ɗo ɓe ni lamba kay hunde ala ko kaali. Messi walla Chris fonɗa wonde ko Messi non Chris par ce que Chris wonno ko équipe mo ɓuurmi yidde e nder gurdam Manchester United ko manque ñi à 100%. maafe walla domada maafe ko maafe tan ñiir buna walla lacciri haako fof mi añani hen. bravo merci beaucoup. ɗum noon calmina kala ko jejjiɗen e émission o aɗa wawi ɗum wadde résumé tan kaala ɗum gasi ha laaɓi. eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe Sénégal naɓe ma diaspora oɗo fof on calminama ono beltanama no fewi en jardima aussi diaspora Hammadi Hunare. Hammadi Hunare diaspora mum ko sagataɓe ko dariɓe ene balli commune o saabu tout le temps haɓe gadda balle mabɓe ko fewte commune Hammadi Hunare ɗum ko minen ɓe balli ɗum noon so tawi neɗɗo wannimo moƴƴere haal ndu wonɗa jomum Allah ɓeydana jomum anne mbawa ɓeydade e nder hen ɗum noon min diwnimi diaspora Hammadi Hunare foof min diwni ɓesgu Hammadi Hunare foof kala to gonɗon ene gondiri ɗon yo jaam e kisal e ndenka Allah yo wone menen enen e bandiraɓe julɓe foof heddi ranko tinnare gonɗen koye laamu nguɗo ko laamu ngu ari ko fiide e sogde e toñje ɗum noon kala kaalo kadi yo andu ko haali saabu vraiment eɗen gandi leydi ndi natti wano wano nden so wonano toñangue hande Farba Ngom wonta en prison jiida e woɓɓe ɗum noon min ñaagui justice o yo mbaɗ ligguey mabɓe ɓe mbaɗno poti waɗirde saabu janggo so tawi neɗɗo maayi kañum goto e gaska muɗum ɗum noon yo mbaɗ ko Allah wi ko kamɓe gonɗon hande janggo kadi woɓɓe ala dar ɗon ɗum noon kala ko mbaɗi ko ala e lawol janggo so tawi woɓɓe garoyine ma ndewnuɓe lawol ɗum noon so tawi noon ɓe mbi aɗa miijo ceeragu aɗa foti teddude gondigu ɗum noon vraiment min ñaagui président Bassirou Diomaye Faye wattu haqqille e leydi ndi kadi paama wona président d'une partie ka président de tous les Sénégalais ɗum noon waɗ devoir ma ko poɗɗa wadde ko ha timma avant aɗa ara won gonnoɗo ɗon kadi ka jaahowo kadi goɗɗo lamtoma ɗum noon sa ari yonno saaha maɗa ha yooɗa mbaɗa ko poɗɗa wadde ko ɗum ɓuuri moƴƴude ponɗa ɓiɓɓe Sénégal na foof kadi walluɓe ha gondaɓe kadi aussi ya jaggamɓe ɗum ko logique kono heddiɓe ne aussi ko hen jeeya ɗum noon vraiment hay ko furɗi kam ɓuuri ko ɓowli kurung min namda hima poste hay daraɗa komin namdima kono min namdima ya wattu haqqille yimɓeɓe ponda yimɓeɓe mbaɗa ko poɗɗa wadde ko surtout minen Fouta foof koko darti santhie amin fof koko darti woni hôpital Wourossogui aéroport nde e université Matam foof dartima e route nationale route Dande Maayo foof dartima pourtant président Macky Sall waɗi ɗum programme gollanoma à 90%. ɗum noon wattu hen haqqille ganda Fouta koye Sénégal jeeya Fouta kay koye bundi nder Sénégal jeeya ɗum noon wattu hen haqqille feewi mbaɗa ko poɗɗa wadde ko ɗum noon bandiraɓe hettiyankoɓe kala to oñi e nder haala he wona ɗum wonno sago meɗen wona ɗum wonno yidde meɗen ko arde ɗo tan addude miijo muɗum e wosnirde moɗon addude kadi e yiyande muɗum e leydi ɗo yara hande ɗo kala ko oñi hen noon eɗen ñaagui yafuya wona ɗum wonno sago meɗen so yi wonko fewani hen kadi kala jiiɗen kadi hoore muɗum e nder haalullaji he kadi en ñaagui ɗum yafuya par ce que wona ɗum wonno objectif meɗen ɗum noon en duyima oɗo galle
yo Allah nawrumo yeeso yo Allah ɓamtu on onon kadi womi sababu hannde garlama ɗo ngal onon fof monsieur Ba monsieur Dieng to Kanel onon fof aɗon beltanama Kanel kadi kañum woni vraiment fara men par ce que to woni vraiment département meɗen enen fof minen kam wonɓe dans la région de Matam amin parlo Kanel la par ce que ko yimɓe kadi dariɓe machallah ɗum somi ari Kanel ay saga mi duwono jinnaɗam woni bamen Haymou Daf yo hirmen Allah wone makko ko vraiment jinnaɗo machallah en calmini Kanel naaɓe Coumba Haymoutou Hammady Diawande Bewɗo jeewo Oumar Maham Gori toon to commune amen to kono kadi min beltanimama no fewi min gandi jotto o weeɓani kadi malato kadi yo Allah rokkumo jaam waɗamo footimo kono kadi Allah ko nde hoddiri hunde wonata to ngode 219 en jetti Sané Fashion kanko rewni en ɗo e ngal ɗo ɓonugal jotgal kono kadi noon jettirten Ba Kalidou jetten Oumar Alhaji jetten kadi omo ganduɗa ko Djiby Daw Ba Sidi Daw en Mamadou Gueddaɗo en e ko way noon Mouhamed Thioubou Yaay Mawɗo Dieng Salo ari fundo e Aissatou kadi en jettiɓe no fewi saabu ko jagguɓe e yewtere men nde ɗon fewi yimɓe yeɓoɓe en waɗoɓe kadi jawɗele mumen e ko watte ko wona ko ɗum kadi ne bandiraɓe cuddiɗo ko keptiɗo le 25 garowo hawrade lendi garowo wonata inde men ɗon ɗo wuuro men Tariji kala mbo kattanɗo bawɗo bismama ɗon ɗo wuuro men Tariji koye piindi noon fuɗɗoto ɗum noon to caggal to hedno toon ko gorko mo Kanel Kanereji kono koɗo men wonno ko Hadiya Diagano gorko dariɗo ma en gartuɗo noon taw koye mouvement makko yonti ummade sallahu lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon.